bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sari jaam hiire moon en garti hannde e oɗo ñalawma alhamisa nogas e jeegom en garti hannde oɗo ñalawma alhamisa nogas joyi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi adda noon habaruji moon e ɗemgal pulaar titre uji men ɓuuri mawnude ko toon to États-Unis hono kanko Benjamin Netanyahu wawino hannde fottude président Joe Biden e kanko kadi Kamala Harris ƴeewen kadi ko hol kadi ko yalti e pottital maɓɓe kamɓe ɓeeɗo ɗiɗi e kanko Benjamin Netanyahu campagne politique hannde ono wayno ko kanko Kamala Harris o fuɗɗima neldude vidéo makko gadano ko fate campagne makko pour wonde président ƴeewen kadi haalluji kalteɗo oɗo saha joni hakkude maɓɓe kamɓe républicain e démocrate en surtout ko fate ñingoji ɗi ganduɗa kanko vice président cuɓaɗo yo won jaaɗiɗo makko kanko Trump ko haalata ko fate rewɓe habaruji men international manam en toon to Mauritanie surtout toɓoji baɗɗi toon ma en jakadi toon to Burkina Faso vidéo ji jaltoji ɗi oɗo dumano foof yimɓe militaire uji enen taƴa ɓalli yimɓe mayɓe taw ko walla prisonnier ji ko gueɗe mbaɗe noon kadi caggal ɗum en cikkitor toon to Ukraine hono kanko ministre des affaires étrangére mo Ukraine jillu makko toon to Chine ƴeewde pour no jaam dañira toon to Ukraine ɗum woni titre uji on ɓuuri mawnude oɗo journal man gara détoji muɗum joni joni siftindon tan hannde ko alhamis nogas joyi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ma gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jaam hiire moon mbiɗen ni e gardidi meɗen habaruji men puɗɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon toon to Maison Blanche hono kanko Benjamin Netanyahu ene wayno o yeddima toon hannde to Maison Blanche ɗum noon o joddima e président Joe Biden ɗum noon no wiruno ni wanni ko caggal nde kanko hoore makko Benjamin Netanyahu o wawi yaade toon hanki to congrès ɗum noon koye yamirore hono gardiɗo suudu représentant Mike Johnson invitation mo wannomo yo arɗo e leydi États-Unis o wawa kadi wawde hujjikinade yesso sarɗiyankoɓe holko fate caɗele Israël guerre mo woni oɗo saha joni hayno wayno donc hannde ko tour makko yaade toon to Maison Blanche o wawi joddade président Joe Biden ɗum noon kadi ko wawi kadi en même temps kanko président Joe Biden e law makko ɓe mbawi jabde walla yamirde yimɓe ɓe ganduɗa famille aji ummiɓe toon to Israël walla wonɓe ɗo e Amérique ni ɓe koreji men nangga kañumen koye wullitoɓe oɗo saha joni wiide wonde ko alay saago États-Unis waɗa e makko kanko Benjamin Netanyahu pression beele mo wawa forcedemo beele mo jaɓa nanodiral gongal toon e table makko taw ko pour no guerre dartori toon to Gaza ɗum noon ko teskira tan hono kanko Benjamin Netanyahu ene wayno ko pour makko kanko yiiɗa guerre o darto yiiɗi ko guerre o continue ɗum noon e wiide makko haɓe daña anniyemaɓe koɓe jinno koɓe jiiɗi ko moññude walla momtude kala ko wiyete Hamas ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo arɓe toon to Maison Blanche koreji men taw ko nanggaɓe kanko Benjamin Netanyahu e kanko président Joe Biden kamɓe fof ɓe joddima e suudu wotoru ɓe mbawi kadi huccodirde hono kamɓe ɓeɗo joom famille aji namdademo kanko Benjamin Netanyahu e namdade kadi président Joe Biden wonde ko alay saago hankkadi ɗo henna ko wiyete nonodiral waɗe pour beele yimɓe nanggaɓe dahaɓe taw ko Hamas dahano ɗumen guila ñande jeeɗiɗi octobre beele ɓenne gartire beele kadi bombardement ji baɗɗete toon civil en maayoɓe toon to Gaza beele ɗum ne natta ko wawi wonde fof ene woni ko kanko Benjamin Netanyahu e kanko kadi président Joe Biden o eɓe paami kamɓe foof hol sohlaji ɓeɗo yimɓe wonɓe toon e kadi oɗo saha joni holko ko heñare wonde hen pour beele yimɓe ne goppe par ce que ene wayno ko kamɓe ɗiɗon famille aji ɓe puɗɗima haalde wi wonde ko yimɓe nanggaɓe toon ɓe nen continue ne maayo goto par goto ɗum noon ene wayno ko alay saago ko yaaci ngal ɗo nanodel waɗe guerre o darto toon to Gaza e kadi kamɓe ɓiɗiɗo famille aji ɓe mbawa hebde yimɓe maɓe gartire kala wuurɓe hen haysoko maayo ɓen kadi ɓallumen gartire ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal muɗum hono kanko Benjamin Netanyahu o wawi kadi fottude hono Kamala Harris
président mo États-Unis oɗo sa joni kadi jogorɗo wonde candidat nommetaɗo to banggue démocrate en pour wawde ɗaɓɓude ardade leydi États-Unis ene wayno ko kanko Kamala Harris jabore nde fottete Benjamin Netanyahu nde won seppoɓe wonnoɓe toon to yeeso Maison Blanche wonnoɓe kadi nokkuji kewɗi toon to Washington kollama kañumen koyemin jaltini drapeau ji Amérique e drapeau ji Israël fof ene duppu ɗum toon ɗum noon wayno ko caggal muɗum kanko Kamala Harris nde serte Benjamin Netanyahu waɗi déclaration ngaji ɗiɗi déclaration gadano wi wonde ko ɗo e Amérique kala ko woni violence kala ko woni kadi seppoji taw ko hollude en fitnaji ɗum ala fof place muɗum ɗo e Amérique ɗum noon ko hollude Amérique leydi Amérique ko kanko mo jogui konngol makko donc o cakintako e won goɗen o yurmotako kadi ko hunde foof o haalirta ɗum no foti haalirede caggal muɗum kadi waɗi déclaration kadi konnguɗi ñaaɗi seeɗa wiide wonde ko alay saago han kadi jaam dañe toon to Gaza alay saago guerre o darto ko yacci donc alay saago kanko Benjamin Netanyahu wawa signinde nannodiral gongal toon to Israël taw ko fadi ko kanko signature makko beele guerre o no darto ene wayno ko kanko Kamala Harris o holli surprise mawɗo o waɗi kadi no jaabuji jandiyankoɓe kadi konnguɗi ɗi o haalɗi ko fermeté mo mbiyata ko fermeté onde konnguɗi tiiɗi ɗi o haalɗi e kadi ɗum ɗon kadi ko o yatirani en caggal ko alay saago guerre o darto toon to Gaza alay saago Israël walla surtout kanko Benjamin Netanyahu o signina o jaɓa ko nanodiral gongal ɗo ngal ko mbiyata deal ɗum noon e wayno ko kanko Benjamin Netanyahu janggo kadi omo fotoya e Trump toon to Mar-a-Lago Florida siftindo tan ko ancien président Donald Trump o dumunnaji ɓen ɗo surtout nde convention ngaji maɓe mbaɗi nde kanko hoore makko mo continue wiide wonde ko alay saago guerre gonɗo toon to Gaza o darto e kadi ene wayno ko yimɓe nangaɓe gueɗe jeeɗiɗi octobre ko mbiyata otage kamɓe fof gartire ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko kadi Donald Trump ko kanko kadi wonno ko kanko kadi ɓeydino toke ɗe enne ɗum noon nde o laami nde ko kanko nannguno ambassade des États-Unis gonɗo toon to Israël o itti ɗum to Tel Aviv o waɗi ɗum toon to Jérusalem siftindon tan ko Jérusalem e nanodiral gongal toon to Nations Unies ɗiɗo liƴƴi wayno diineji tati ɗi fof ene wayno surtout henno ko hakkude kamɓe Israël naɓe e kamɓe Palestine julɓe hen juif hen e chrétien walla catholique en fof kañumen fof ndendi goɗo wuuro donc normalement yiyede par exemple ambassade États-Unis ne adda toon ɗum ɗo ko provocation ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump e oɗo saaha o wi o yiiɗi ko guerre o darto toon to Gaza e kadi ene wayno ko yimɓe nangaɓe toon ɓe Israël ɓe Hamas nangue ɓe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon mbiɗen ni e gardidi meɗen habruji men puɗɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon toon to Maison Blanche hono kanko Benjamin Netanyahu ene wayno o yellima toon hannde to Maison Blanche ɗum noon o joddima e président Joe Biden ɗum noon no wiruno ni wanne ko caggal nde kanko hoore makko Benjamin Netanyahu o wawi yaade toon hanki to congrès ɗum noon koye yamirore hono gardiɗo suudu représentant Mike Johnson invitation mo wannomo yo arɗo e leydi États-Unis o wawa kadi wawde hujjikinade yeeso sarɗiyankoɓe holko fate caɗele Israël guerre mo woni oɗo saha joni hayno wayno donc hannde ko tour makko yaade toon to Maison Blanche o wawi joddade président Joe Biden ɗum noon kadi ko wawi kadi en même temps kanko président Joe Biden e laamu makko ɓe mbawi jabde walla yamirde yimɓe ɓe ganduɗa e famille aji ummiɓe toon to Israël walla wonɓe ɗo e Amérique ni ɓe koreji mumen nangga kañumen koye wullitoɓe oɗo saha joni wiide wonde ko alay saago États-Unis waɗa e makko kanko Benjamin Netanyahu pression beele mo wawa forsudemo beele mo jaɓa nanodiral gongal toon e table makko taw ko pour no guerre dartori toon to Gaza ɗum noon en ko teskira tan hono kanko Benjamin Netanyahu ene wayno ko pour makko kanko yiiɗa guerre o darto yiiɗi ko guerre o continue ɗum noon e wiide makko haɓe daña jetto haɓe daña annimaɓe koɓe jinno ko ɓe jiiɗi ko moññude walla momtude kala ko wiyete Hamas ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe
ɓeeɗo arɓe toon to maison blanche koreji men taw ko nangaɓe kanko benjamin netanyahu e kanko président joe biden kamɓe fof ɓe joddima e suudu wotoru ɓe mbawi kadi huccodirde hono kamɓe ɓeeɗo joom famille aji namdademo kanko benjamin netanyahu e namdade kadi président joe biden wonde ko alay saago hankkadi ɗo henna ko wiyete nonodiral waɗe pour beele yimɓe nangaɓe dahaɓe taw ko hamas dahano ɗumen guila ñande jeeɗiɗi octobre beele ɓenne gartire beele kadi bombardement ji baɗɗete toon civil en maayoɓe toon to gaza beele ɗum nen natta ko wawi wonde fof ene woni ko kanko benjamin netanyahu e kanko kadi président joe biden o wiɓe eɓe paami kamɓe fof hol sohlaji ɓeɗo yimɓe wonɓe toon e kadi oɗo saha joni holko ko heñare wonde hen pour beele yimɓe en goppe par ce que ene wayno ko kamɓe ɗiɗon famille aji ɓe puɗɗima haalde wi wonde ko yimɓe nene yimɓe nangaɓe toon ɓe nen continue ne maayo goto par goto ɗum noon ene wayno ko alay saago ko yaaci ngal ɗo nanodel waɗe guerre o darto toon to gaza e kadi kamɓe ɓiɗiɗo famille aji ɓe mbawa hebde yimɓe maɓe gartire kala wuurɓe hen haysoko maayi ɓen kadi ɓallumen gartire ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal muɗum hono kanko benjamin netanyahu o wawi kadi fottude hono kamala harris président mo états-unis oɗo saha joni kadi jogorɗo wonde candidat nommetaɗo to banggue démocrate en pour wawde ɗaɓɓude ardade leydi états-unis ene wayno ko kanko kamala harris jabore nde fottete benjamin netanyahu nde won seppoɓe wonnoɓe toon to yeeso maison blanche wonnoɓe kadi nokkuji kewɗi toon to washington kollama kañumen koyemen jaltini drapeau ji amérique e drapeau ji israël fof ene duppu ɗum toon ɗum noon e wayno ko caggal muɗum kanko kamala harris nde serte benjamin netanyahu waɗi déclaration ngaji ɗiɗi déclaration gadano wi wonde ko ɗo e amérique kala ko woni violence kala ko woni kadi seppoji taw ko hollude hen fitnaji ɗum ala fof place muɗum ɗo e amérique ɗum noon ko hollude amérique leydi amérique ko kanko mo jogui konngol makko e donc o cakintako e won goɗen o yurmotako kadi ko hunde foof o haalirta ɗum no foti haalirede caggal muɗum kadi waɗi déclaration kadi konnguɗi ñaaɗɗi seeɗa wiide wonde ko alay saago han kadi jaam dañe toon to gaza alay saago guerre o darto ko yacci donc alay saago kanko benjamin netanyahu wawa signinde nannodiral gongal toon to israël taw ko fadi ko kanko signature makko beele guerre o no darto ene wayno ko kanko kamala harris o holli surprise mawɗo o waɗi kadi no jaabuji jandiyankoɓe kadi konnguɗi ɗi o haalɗi ko fermeté mo mbiyata ko fermeté wonde konnguɗi tiiɗi ɗi o haalɗi e kadi ɗum ɗon kadi ko o yatirani hen caggal ko alay saago guerre o darto toon to gaza alay saago israël walla surtout kanko benjamin netanyahu o signina o jaɓa ko nanodiral gongal ɗo ngal ko mbiyata deal ɗum noon e wayno ko kanko benjamin netanyahu janggo kadi omo fotoya e trump toon to Mar-a-Lago Florida siftinɗon tan ko ancien président Donald Trump o dumunnaji ɓen ɗo surtout nde convention ngaji maɓe mbaɗi nde kanko hoore makko mo continue wiide wonde ko alay saago guerre gonɗo toon to gaza o darto e kadi ene wayno ko yimɓe nangaɓe gueɗe jeeɗiɗi octobre ko mbiyata otage kamɓe fof gartire ko wawi wonde fof ene wonde ko kanko kadi Donald Trump ko kanko kadi wonno ko kanko kadi ɓeydino toke ɗe enne ɗum noon nde o laami nde ko kanko nannguno ambassade de états-unis gonɗo toon to israël o itti ɗum to tel aviv o waɗi ɗum toon to jérusalem siftinɗon tan ko jérusalem e nanodiral gongal toon to nations unis ɗiɗo liƴƴi wayno diineji tati ɗi fof ene wayno surtout henno ko hakkude kamɓe israël naɓe e kamɓe palestin julɓe hen juif hen e chrétien walla catholique en fof kañumen fof ndendi goɗo wuuro donc normalement yiyede par exemple ambassade états-unis ne edda toon ɗum ɗo ko provocation ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump e oɗo saaha o wi o yiiɗi ko guerre o darto toon to gaza e kadi ene wayno ko yimɓe nangaɓe toon ɓe israël ɓe hamas nangue ɓe hande ko fate campagne électoral hande ko fate campagne hono kanko kamala harris ko fuɗɗi ko donc hande woni balɗe ñalawma nayoɓo ene wayno ko oɗo saha joni waɗi waylo no fewi wonnande hakkude makko e Donald Trump e tugnade e sondude uji jaltuɗi ɗum noon ko so tawi ƴewama duuɓi par exemple ko mbiyata duuɓi 17 ha capanɗe 34 kanko ene wayno ko so tawi comparama joni ko kanko kamala harris hakkude makko e Trump e Trump no wano hakkude mum Biden e mbi joni ene wayno ko oɗo saha joni ko kanko kamala harris yaroɓe duuɓi 17 ha juuɓi 34 ko kanko ɓuuri
ko kanko ɓuri mawnude pourcentage donc 47 contre 43% contre Trump so ene wayno ko ɓe oɗon âge donc e sondage jaltuɗo hono kanko Kamala Harris so tawi comparama e hakkude makko Trump e hakkude Joe Biden e Trump no wano mbi jaaroɓe duuɓi cuggi duuɓi sappo e jeetati ha duuɓi capantati e nayyi ene wayno ko kanko Kamala Harris hakkude makko e Donald Trump ko 47 43 contre Donald Trump kono ene wayno Donald Trump hakkude mum Biden wonno ko 42 contre 49 ɗo ene wayno donc kanko Kamala Harris toɓɓe makko ɓeydima wontude e ɗeɗo balɗe nayyi ɓennuɗi so ƴeewama Joe Biden haade mum oppude joguino ko 70% contre 23 Trump so ƴeewama rewɓe wotoɓe oɗo saaha joni hono kanko Kamala Harris contre Trump kanko jogui ko 50%, Trump jogui 45%, kono noon ene wayno Joe Biden wonno nden ko 46 ɗum ɗo fof noon holli wonde ko e nder ko Kamala Harris hay sinno o suɓaki taw vice président makko ene wayno ko holli ko mbiyata enthousiasme weltare mawde wonande kamɓe de démocrate en wonande suka yimɓeɓe keɓani duuɓi 35 donc e nder mois d' avril tugui avril ha yetti juin ene wayno ko yimɓe namdaɓe taw ko yimɓe keɓani duuɓi 35 mbino ko 49% mumen mbino wonde ko Trump contre 42% pour Biden ɗum noon ko tuggi avril tan ha yetti juin 49 pour Trump e 42 pour Biden oɗo saaha joni ɗoɓe jahata noon oɗon âge yimɓeɓe keɓani duuɓi 35 ene wonde 47% mumen mbi wonde jiiɗi ko Harris 43 woni Trump ɓe mbi kadi même sondage so ƴeewama yimɓe espagnol en ene wayno koye nder dumon tuggi avril ha fayi juin kanko Biden ene wayno hakkude makko Trump joguino ko 50% contre 41% contre Biden e oɗo saaha joni ene wayno ko kanko Kamala Harris o jogui joni ko 47% contre 45% contre pour Trump so ƴeewama affaire rewɓe yimɓeɓe keɓani duuɓi 35 ene wayno rewɓe oɗo saaha joni gonno ko 46% contre 46% pour Biden contre 46% pour Trump ɗum wonno nden ene wayno oɗo saaha joni hono kanko Kamala Harris hande koye yimɓeɓe keɓani duuɓi 50 wonti 50 oɗo saaha joni ene wayno ko ɗiɗo chiffre uji no jarata ni en surtout kadi no kamɓe beltori hen kamɓe démocrate noɓe ñañiri ni ɗum ɗo waɗiɓe surprise tunnade kadi habaruji kaalaɗe oɗo saaha joni hono kanko Donald Trump ene wayno ko équipe makko ɗaminno ko sibabude so tawi kanko Joe Biden oppi kamɓe démocrate ene ma wontu haare bonde ma surtout yimɓe hewɓe mbino wona candidat ji donc parti o fus ene wayno ɗum ɗo waɗiɓe surprise hay goto ɓe dañani ene duka no wiye ni wonde candidat donc nanodiral manggal woni toon donc sondage goɗɗo kadi so tawi ƴeewama kadi hono ko Fatima ko kanko Kamala Harris ko ene wayno ko démocrate en ko ɓuuri hewde walla yimɓe takkodir ɗumen ko fate taw ko indépendant e mbi wonde ko doole hen mbi wonde ko kañumen koyemen en jogui fierté enen ko teddugal wonanta ɗumen pour yiide kanko Kamala Harris o wona présidente ɗum noon ene wayno ko 86% e parti démocrate en fof ko noon mbi donc won hen kadi won wiɓe kadi wonde ko ene wayno ko kala caɗele kala gueɗe ɗe ganduɗa kalteɗe ko wayno économie en ko wayno ngaalu leydi ndi ko wayno cellal ko wayno kadi liberté ji e mbi wonde kadi ɓe dakkodiri makko kanko Kamala Harris ɗum noon ne wayno holla ko 84% oɗo saha pour kadi ko fate parti démocratique o henna pour hawnaki représenté ɗum wallude ha parti yaara yesso ene wayno démocrate en fof kene on 80% mbi wonde ko kanko mo wallu oɗo parti ɗum noon kadi ene wayno ko wonde kadi est ce que omo jogo rendinde yimɓeɓe ha o watta ɗumen parti ɓurɗo tidde 77% démocrate en fof mbi komo wawi wadde ɗum donc est ce que mo jogo rew hawde Trump ko ɓuuri hewde démocrate en 75% démocrate en mbi wonde ko kanko jogore hawde Trump donc ɗon jartano oɗo saaha joni donc ko jiida e ɗum tan e so ƴeewama sondage mawɗo toon so ko démocrate en kadi yimɓe yaroɓe duuɓi capanɗe jeegom e joyyi walla ko ɓuuri ɗum e wayno oɗo saaha joni mbi ko yaroɓe duuɓi 50 walla ko ɓuuri ɗum e mbi wonde ko donc sondage o kadi ne namdi hono ɓeɗo wiyeteɓe démocrate en walla démocrate
ɓurɓe ɓadade wonde indépendant en surtout yen wotoɓe taw ɓuuri duuɓi men ɓuuri 15 hitande ene wayno mbi 72% men jiiɗi en jiiɗimo kanko Kamala Harris 72%. So tawi ko noon ko wotoɓe kadi joguiɓe ɗiɗon duuɓi ene wayno ko wotoɓe taw ko tubakoɓe ene wayno 62% démocrate en jiiɗimo kadi wotoɓe kadi ɓe ganduɗa joguiɓe kadi jangde towde ene wayno ko 58% kañumen fof ne jiiɗimo ene wayno ko wawi wonde foof sondage uji ɗi ne kolla tan wonde ko kanko Kamala Harris ene wayno ko kanko ɓuuri Joe Biden haade mum woppude wonde candidat. Donc ko jiida e ɗum ɗon tan ene wayno ha hande kamɓe wotoɓe États-Unis fof ɓe mbi oɗo saha joni kamɓe fof kene wona 87% ene woni d' accord e décision makko kanko président Joe Biden nattude wonde candidat e kadi e suɓade hono kanko Kamala Harris yo won candidat. hande ko fati politique toon to États-Unis hono kanko Nikki Haley o nananoma hikka mo haala surtout ene ɗum koye hedde mois d' avril en walla mois de février omo haala mo wiya wonde so tawi speak some hard truths. If Donald Trump becomes the Republican nominee, we will get a President Kamala Harris. Donc e oɗon saha o haali no wi wonde ko gonga o haalata ɗum noon wona timowo kono noon o haali o wi wonde so tawi tan kamɓe démocrate ɓe mbawi ƴeftude walla ɓe mbawi hono kanko président Joe Biden so acci ene wayno ko so tawi walla o wi ene wayno ko kanko Kamala Harris o wino wonde so tawi parti républicain suɓima hono kanko Donald Trump yo won nominé mabɓe ɗum noon candidat mabɓe ene wayno ko Kamala Harris jogori wontude président ɗum ene wayno o wi wonde ko kanko wonani surprise wonde holko woni président Joe Biden natti wonde candidat kono noon nde on namdi mum nde wimo wonde ko a wino nden so Biden natti wonde candidat ene wayno ko Kamala Harris koko wonta président ene wayno ko ɗum ɗo fof ko politicien o jaɓani jaɓa directement wiide wonde o haali ɗum ɗon kono wi Biden oppi kono noon e wayno démocrate en cuuɓi joni ko candidat mo jogaki doole ko wawi wonde fof kanko ɗum ɗon kadi e nder convention kanko hoore makko jaɓino artude o wi wonde ko supporti Trump oɗo saha ɗum fof ene wayno ko kamɓe républicain ji kamɓe candidat ji républicain ƴiiti surtout kanko kadi kamnoɗe Trump dumunaji ɓe ɗi fof ene wayno ko hawnaki ko kullo to put in a younger candidate. I think that's what America has craved. But I think what you look at is they put in the weakest candidate. wonde ene wayno ko ƴoyre mawde wonande kamɓe démocrate en ɓe mbawa ƴeftude candidat ɓurɗo famɗude duuɓi mbaɗa ɗon pour wonde candidat kono noon e wayno ko caɗele muɗum tan wonde ko oɗo saha joni e wiide makko wonde ko candidat moɓe ƴefti o hono Kamala Harris ko neɗɗo mo jogorani gagnade woteji donc ko haaluji mabɓe tan ko haaluji politique tan par ce que ene wayno ko jaɓino ko sakkiti ko en e convention mabɓe bannoɗo toon to Wisconsin o arino kanko hoore makko yantude e Donald Trump o wiide wonde ko sotini ɗum noon e wayno ko ɗum fof ko haaluji politicien ji. habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Paris ɗum noon ko janggo ko aljuma 26 lewru juillet hono kamɓe France naɓe gudditta hono komi wiyata Jeux olympiques baɗo toon ɗum noon nde ɗum noon ko pijirloji yimɓe leyɗele aduna fof kawra toon taw ko façon ngaji kewɗi mbaɗen guila football en ha e sippiro en ha e lumbugol en ha e gueɗe mbaɗe noon ɗum noon hawnaki ma en gartu janggo kadi ko fate yañade ɗiɗon Jeux olympiques hawna kadi ma en mbawa jokkodir toon Tidiane Niang wawa wallude en kadi famdude en holko woni Jeux olympiques kalte toon tugnade ke journal biyeteɗo rimnaw danet ɓe mbi wonde ko tuɓoji kewɗi mbaɗino toon to gorgol surtout yen diwan Mongel o e tugnade kadi no ɓe mbirni ɓe mbi wonde ko ɓe mbi gomu technique toppitiɗo ko fate rewtade ɗiɗo liggueji mbaɗɗi seeɗa ɗon surtout liggueji patuɗe en gueɗe keñoraɗe toon e nder leydi ndi ɓe kalini ɓe mbi wonde ko ñande alarba ɓen ɗo 24 lewru juillet mbi wonde ko tuɓoji kewɗi mbaɗin toon ene wayno kadi tuɓoji ɗi kadi mbaɗi sibabude mum hono ko pont goto gonɗo toon to jekkudi ɗum noon ko e nder jekkudi ɗum noon ko pont goto gonɗo toon to diwan
diwan donc pom goto gonɗo toon to pom en mbi ko tugnade habaruji gumriɗo oɗo journal biyeteɗo rimnow.net en mbi wonde ko sibabu nde toɓoji baɗɗi toon ñande alarba ɗo ñande nogas nayyi hen banggue e pont gonɗo toon to jekkudi ene wayno ko gonɗo e lawol hakkude likseyɓe e commune asguilem ene wayno oɗon pont yani ɗum noon noɓe kalini mbi wonde ko yerɓitande waɗi sibabude wamiji ɗi kewɗe bonni lawol goudron gongol toon ngol ɗum woni ko kaali ɓe mbi kadi ene wayno ko wamiji ɗi walla ndiyameji ɗi keewi mbawi kadi bonnude barrage goɗɗo gonɗo toon barrage mo mbiyata barrage monguel pewnitinoɗo ko ɓooyani kamɓe kadi nguɗo gomu toppitigo fate rewtade walla rende ɗiɗo liggueyaji baɗɗetenon toon ɓe mbi wonde ko ene wayno ko oɗo saaha joni bonandeji gonɗi toon to oɗon nokku gonɗo surtout sara diwan monguel ko bonandeji kewɗi tugnade hande habaruji gumriɗi toon hande toon to Mauritanie tugnade kadi habaruji gumriɗi toon to défense makko kanko ancien président Mohamed no Abdoul Aziz ɓe mbawi kadi kamɓe koye mabɓe joddade ministre de la justice ɓe mbi wonde ko ɗum ɗon foof ko wullitade wonde oɗo saaha joni e tugnade kadi e konngol gumugol e docteur Ahmed Wuld Abbé kañum woni kanko walla cardiologue mo centre cardiologie gonɗo toon ɓe mbi wonde ko pour on beele no wawa settade hono kanko Mouhamadoul Abdoul Aziz mon cellal makko nan ɓeydo bonde oɗo saaha joni ko wawi wonde fof ene wonde ko kanko ministre toppitiɗo ko fati justice toon o wawi assirde ɓe wondi ko maɓe ƴewtu kala peeje bawɗe wadde pour beele balla hono kanko ancien président mo Mauritanie Mouhamadoul Abdoul Aziz ene woni cokaɗo toon sibabude takkede mum won kalisaji ɗi ganduɗa en wiya wonde ko dirtini walla rimɗini taw ɗi moƴƴani coordinateur avocat ji ancien président Abdoul Aziz o wi ɓe beltaki oɗo saaha joni ɗum noon ko caggal nde o jokkodiri e ministre de la justice o wi ɓe beltaki sibabude won docteur eɓe client makko mbawino rokkude client makko rendez-vous pour ƴewtade cellal muɗum ɓe dokkinomo rendez-vous kono ene wayno ko kanko ancien président Mouhamadoul Abdoul Aziz ene wayno o haɗama yaade oɗon rendez-vous ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko avocat o haaldi ɗum e ministre de la justice donc wawi wonde fof ene wayno ko Mohamed o ponama ko addinde campagne électoral mo Mauritanie wudda ɗum noon tawmo yamira oɗon saaha yo ya kanko hoore makko waɗa candidature makko kono men caggal mo rutinnama kaso donc wawi wonde fof ene wayno ko kanko avocat o wi wonde ko oɗo saaha joni eɓe ɗaɓɓi ko leeri ko ummade ministre de la justice ko fati client mabɓe beele ne wawa safrade walla kadi ne yamire ni yaltale en ndi toon to Burkina Faso hono laamu militaire uji gongu toon ɓe mbawi oɗo saaha joni kamɓe koye mabɓe yennude walla wullitade walla condamde hono gueɗe ɗe ganduɗa jiitaɗe gonɗe e vidéo ji oɗo dumano foof ɗeɗon gueɗe kadi ko hollete ko militaire uji ɓe ganduɗa andaka noon ɗiɗon militaire uji kono noon jogui ko tenue ji armée Burkina Faso ɗiɗon militaire uji ene nangga yimɓe prisonnier ji walla yimɓe mayɓe ene taaƴa ɗumen ene bon donc ene saborta ɗum ɗo fof ne wayno ko kamɓe ardiɓe leydi Burkina Faso ɓe mbi ɓe goni koye ƴewde oɗo saaha joni wonto ɗiɗo vidéo ji gummi e kadi hol jeeɓi ɗiɗon vidéo ji pour min mbawa déterminde hol gongira e gonga hol ɓeɗon wonɓe ɗiɗon vidéo ji hollanoma vidéo ji kadi goɗɗi ñanden hono militaire goto taw ko toon to Mali e tugnade kadi no yaltire réseaux sociaux ji ene holla kañum hoore mum ene wari neɗɗo walla ne seeki reedu mum itta keeño gonɗo toon ene ñaama ɗum noon ko mbiyata cannibalisme ɗum ɗo fof ene wayno ko kamɓe ɗeɗo leyɗele ɗiɗi fof ɓe mbawi wiide wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa lundinde koɓe mbiyata aadaji walla piine walla kuule militaire uji mabɓe e kadi ɓe goni koye continue ɓe goni ko wadde enquête oɗo saaha joni pour ɓe mbawa andude hol ɓeɗon yimɓe so tawi ko militaire uji mabɓe walla so tawi wona militaire uji mabɓe ko hunde tan fewjade ne ɗaka e militaire uji mabɓe ɓe ganda kam holto ɗum ummi ɗum noon ko tugnade kadi e habaruji gomiriɗi toon to journal biyeteɗo Figaro cakkitorɗen habaruji men ko toon to Ukraine e tugnade kadi e habaruji gomiriɗi toon to radio France international hono kanko ministre des affaires
ministre toppitiɗo ko fati affaire étrangére mo Ukraine biyeteɗo Dimitro Kuleba o yillima toon to Chine ɗum noon o wonno ko toon to canton ɗum noon ñande alarɓe ɗo nogas nayyi lewru juillet o wawi kadi fottude honno tolno makko biyeteɗo wangi ɗum noon wayno ko Chine oɗo saa dumuno ɓen ɗo kañum hoore mum mawɗo muɗum arino toon to Ukraine e kadi ɓe kollino kamɓe oɗo saa joni anniye mabɓe yidde wallude Russie beele Ukraine nan kawri kadi guerre gonɗo toon noon e darto ko wawi wonde fof ene wayno Ukraine kañum hoore mum wiyonde ko guerre o dartoto tan ko kamɓe Russie naɓe ɓe kala leyɗele ɓe ganduɗa ɓe kefti e Ukraine ɓe goppa ɗum ɓe jalta complètement e leydi Ukraine kono ne wayno Putin ko dummon ɓennuɗo ha kañum wino ko leyɗele ɗe hefti Ukraine ɗeɗon leyɗele wawa artirde ɗum so tawi Ukraine yiiɗi deejji ko kañum hoore mum jaɓat ɗeɗon leyɗele hankkadi ko leyɗele Russie ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump kanko hoore makko ni o wino wonde ko ɗum ɗon ko wona solution bawɗo wonde andaka noon Chine holko proposé oɗo saa joni kono ne wayno ko caggal nde kanko Vladimir Zelensky nde o haalde Donald Trump e téléphone nde ene wayno mono ƴeewa joni peeje fof bawɗe wonde pour haade so tawi ha o naykita Donald Trump so tawi ko gagnoto haade mum gagnade kam o ƴeewa kam peeje ɗe bawɗe wonde pour hol solution mo wawi jabde pour ko fate beele guerre ne darto toon to Ukraine. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Say ɗi kabaruji jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftinɗon toon hannde ko alhamis nogas joyi lewru juillet hitande ujunnaje nogas e nayyi en mbaala jaam ha janggo kadi on jarama.